Assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yeeɓooɓe Winndere TV. Onon kala on calminaama e mbaadi kuuɓtidinndi. En njetti Allah kadi no feewi, e dokkude en kattande e baawal haa ngartuɗen e émission meɗen fodde. Kono on njettaama, on njaarnaama, onon rewintooɓe jeewte meɗen toon to Winndere TV. Ko wonaa ɗum ko, hannde noon en ngartat e émission meɗen fodde. Émission meɗen fodde noon artata koye nder renndo men. Sen mbi nder renndo men noon, eɗen nganndi won to fayaa. Te mbaɗa anndi, inchallah, ɓooyata, préparation taski ara, te eɗen nganndi so taski ari, fitinaaji keewɗi ene mbaawi wonde heen, woni hakkunde worɓe ɓe e rewɓe ɓe. E nde won noon, eɗen nganndi ko goonga, so tawi en naati e juulde taski walla en naati e préparation juulde taski, ene moƴƴi haa maayi, nde wonno enen ndañden tan ko koorka, ndañden tan ko taski, ndañden koye mawludaaji meɗen e événement uji ɗi ngannduɗaa ko juulɓe njeyi ɗum. So tawi joomum ene jogii, ene moƴƴi, mbaɗa heen ko poɗɗa waɗde heen ko. Kono kadi eɗen nganndi oɗo sahaa jooni to tolnaaɗo, oɗo sahaa jooni no woniraani, oɗo sahaa jooni to tolniiɗo, eɗen nganndi huunde nde ene faaɗi no feewi. Sen mbi ene faaɗi no feewi noon, wonaa yimɓe ɓe fof paaɗira, kono won heen ene paaɗira. Holko saabi ɗum? Eɗen nganndi aduna o hannde no muusi, won tinɓe ɗum, won ɓe tinaani ɗum. Kono so tawi eɗen kaala noon, mbiyeten ko tinɓe ɗum ɓe. Aha, tinɓe ɗum ɓe. Nde wonno eɗen nganndi woyi no ñaamira, no yarira, no luwaas yoɓira. Eɗen nganndi courant nan ɗoon, ndiyam nan ɗoon, geɗe goɗɗe nan ɗoon ɗe ngannduɗaa ene jojji ko faati e oɗo mo ngannduɗaa ko kañum jogii galle, maanaam ko kañum yaltinta e poche muɗum ene waɗe e galle. Alaa e sago yimɓe ɓe ndurna miijooji, min noon ngartanmi koye rewɓe ɓe. Sabu eɗen nganndi oɗo sahaa jooni, kala to debbo woni, so fini ene yaha jeere, so tawi a leliima ko aan yonta janngo, a ɗaanotaako no jiɗɗa ɗaanotaako. Holko saabi? Eɗen nganndi huunde fof ne seeri. En njii nebam hannde memotaako. En njii hannde mbaaruuji memotaako. En njii geɗe goɗɗe kala ko jaranno bus 10 hannde, so a waɗaani 20 a heɓataa. Hay so tawii ko 10000 totteɗaa, wonan galleeji yonataama. Ɗum noon, alaa e sago yimɓe ndurna miijooji mumen no feewi, ngannda aduna o hannde no wayi ni, alaa e sago njogoɗaa feere. Te enen rewɓe eɗen nganndi eɗen njogii peeje. Enen rewɓe eɗen nganndi eɗen ƴoƴi. Enen rewɓe eɗen nganndi eɗen mbaawi waɗde organisé. Eɗen mbaawi wallude galleeji ɗi no ndaɗiri. Eɗen mbaawi wallude kadi joom galleeji meɗen no ndaɗiri. Wonaa tan gorkam ne jogii ko wela fof yo waɗ. Alaa. Paaɗen koye juulde koorka. So tawi aɗa, paaɗen koye juulde taski, njaafno banndiraaɓe. So tawi gorko ma ene jogii, aan aɗa jogii, waɗ. So aɗa jogii wutte ma jooɗɗo, sood. So tawi aɗa jogii. So aɗa jogii ko mbaɗɗa e sukaaɓe ma, koltu njoonngu, ceerngu, so aɗa jogii, waɗ. Ene moƴƴi haa maayi, kono so tawi a alaa, jarani ko aɗa tampina hoore ma, aɗa tampina joom galle ma. Mbiya kadi force ma daña. Aha, Oumar Dor Kumi dañi wutte, rokki ɗum ko Jamsa Hamidou Djiby Siré. Aha, min noon, min Oumou Sy Ba, mi wiya min nana far force, mi yiiloyo wutte. No dañirmi ɗum fof ene moƴƴi. Mais aɗa waawi dañde wutte ɓoornoɗaa ɗum, kono a wonta à l'aise. Holko saabi no dañirɗaa wutte o? Feewaani, yooɗaani, kadi ene luulndi diine meɗen. Ay neɗɗo, aɗa waawi ɓoornaade hartum ma joɗɗo, val ma joɗɗo, ñaantoɗaa, ngona à l'aise, nganndaa no dañirɗaa oɗo wutte, no weldi dañirɗaa ɗum, no feewi dañirɗaa ɗum. Kono wiide juulde ari tan, alaa e sago mi force no dañirmi fof ene moƴƴi. Kadi tampinen joom galleeji meɗen. Ponnooɗo tottude ma 10000, mbiya a memata 10000, ko 20000 memata. A yejjiti nguurndam ɗam nan ɗoon. Kadi a yejjiti juulde o ko ñalawma gooto. Kala ko periɗaa heen, diwata ñalawma o. Janngo e jam wontan ma caɗeele. Janngo e jam wontan joom galle ma caɗeele. Ñamaande tawo en heen. Aha, noon wiya ko noon ñalawma o, kala ko dañɗaa heen, mbaɗɗaa heen ene moƴƴi. Kono kala ko njaaɗaa ƴeewoyɗaa ɗum, taw ene luulndi diine meɗen. Banndam en ko aɗa tampina hoore ma, te kadi anndu a alaa taske. Par ce que kala ko dañiɗaa e fitina, kala ko dañiɗaa ko yaadaani e diine meɗen, anndu aan taske ma yahaani. Wiide kadi ma dañaa jawdi far force, so tawi a ñamloy, so tawi a wujju, njaafoɗon banndiraaɓe, kala no mbaawɗaa dañirde ɗum ma tampa nde dañaa. So a dañii ene moƴƴi, kono so a dañaani, jaraani tampude. Sabu eɗen nganndi layya ene waɗɗii gorko, kono ene waɗɗii debbo. So tawi aan gorko alaa, so tawi debbo ne jogii, yo waɗ. So waɗi, waɗiri ko ɓesngu muɗum, so waɗi, waɗiri ko joom galle muɗum. Aha, noon aan gorko, saɗa jogii waɗ. Wonaa kadi waɗde croiser les bras tan mbiya ɗum ɗo ɗum ne muusi, leydi ndi ene muusi, ene faaɗi. Kaalis alaa, ko goonga, kaalis alaa, kono so tawi aɗa jogii, aan ne waɗ effort no mbeltirɗaa joom suudu ma, mbeltinaa ɓesngu ma. Kono wonaa tan kay jooɗaade e nder salle ma, walla ko nanɗa fof mbiya, wuro ngo ene muusi, kaalis alaa, kaalis alaa, taw ko aan foti ummaade njaha lijjotoya no sukaaɓe ma nguurdiri, walla no sukaaɓe ma njuurdiri, walla no joom suudu ma njuurdiri. Alaa. So tawi oɗon jogii onon ne, mbaɗee. Kono won heen ko ɓuri heen heewde jalluɓe ɓe, so tawi corona gila ari, hankan ko occasion, won heen worɓe. Ko nanɗa fof mbiya corona o gila ari, kaalis alaa, ko goonga kaalis alaa, kono waɗ effort haa ndonka dañde. Aan nene, kon kala ko ngaddanɗa aan debbo o, oto yaw. Ƴeew, waɗ no puuyɗo anndirta ni, no Haalpulaar mbiyata, waɗ no puuyɗo anndirta ni. Kala ko tottiɗa, ƴeew fewnude heen hoore ma, pewna heen sukaaɓe ma, mbaɗa organisé haa ñalawma o ɓenna. Allah rokka en kadi tawtoreede sahaa mo wuuri. Kono wiide tan far force ma daña galila walla far force, njaafoɗon, far force ma daña ko joni joni ko, woni ɗiɗo brodaaji ɗi ngannduɗaa ko 60 000 jarata, walla 40 000 jarata, walla far force daña cheveux ngannduɗaa ko 20 000 jarata, taw sa jooɗiima ko gosi ñaamata no Oumou Sy Ba ni. Ɗum kadi yimɓe ɓe yo mbattu heen hakkille no feewi. Wonaa wiide tan yo mi ñaanto wuttam jooɗɗo, taw aɗa maaya, sa hooti ko ñaamɗa a dañataa ɗum. Ɗum kadi ko problème. Yo mi ñaanto, yo mi waɗ sinam, yo mi waɗ cheveux, yo mi waɗ wutte jooɗɗo. Taw so hiiri, hay gosi mo pattinmi alaa. Yo yimɓe ɓe mbi ko mi ñaantiɗo tan. Ko goonga, ñaantugal no yooɗi. Kono kadi watta hakkille no feewi e nder galle muɗum. Watta hakkille no feewi e ko totteɗa ko. Holno peewnirta ɗum haa feewa? Ñaama heen, njara heen, aɗa waawi holtude heen ni haa feewa, haa njooɗa, ɓesngu ma feewa heen, taw wonaa no puuyɗo waɗata ni. Rewɓe ɓe kam, so gila e dow hooram, kadi eɓe potmi wiide ɓe, so tawi juulde faandiima tan, joomum so leliima ɗaanata, ɗum ni woni ko jewtete. Mboɗo yiɗi jasine daneejo tal, alaa o min kay ngol laawol ko brode njiɗmi, ngol laawol so mi dañaani cheveux moƴƴata e am, ngol laawol ko ni ko na, bannda mi won ko yimɓe ngoƴa hannde, ko wonaa cheveux, wonaa jasine, saɗa jogii noon waɗ. Sa dañi, waɗ ɓorno haa yooɗa, kono sa alaa, oto tampin hoore ma, oto tampin joom galle ma, après ñamaande faw taw ma heen woni problème. Ngartiren hakkillaaji meɗen, ƴeewen ñalawma o, so tawi en dañi jawdi meɗen, mbaɗen ko poɗɗen waɗde ko. So tawi ko joom galle ma ene jogii, waɗi moƴƴi, so tawi alaa, aan aɗa jogii, aɗa seɓri ɗum, yaltin mbaɗa, mbaɗana ɓesngu, sabu ko ɓesngu ma ko aan jibini. Oto fattan e gorko, so gorko waɗaani minen mi watta, hay so mboɗo jogii mi watta, saɗa jogii waɗ, mbaɗanɗa ko hoore ma. Eywa, ngartiren hakkillaaji ɗi no feewi noon, mballen worɓe ɓe, sabu eɗen nganndi jamaanu no muusi no feewi, haa teeŋti no oɗo sahaa gonaaɗo ene faaɗi no feewi. Kaalis alaa. Aha, mbata o yaari ko bannge, kono won heen hannde so leliima ɗaanotaako. Won heen kadi hannde ene jogii, kono aan jogiiɗo o, sa dañi waɗ, mbaɗana hoddiiɓe ma, sa dañi waɗ, mbaɗana bannde en. A wiyaaka ato waɗ, kono so tawi aɗa jogii, waɗ, mbaɗana bannde en, mbaɗana sehil en, mbaɗa no ngoowɗa waɗde ni. No Ɗahiiru Sall waɗata nde kala hitaande, woni rokkirde ɗi ngannduɗaa ko enveloppe aji, dañɗo jawdi, wiya alhamdulillah rabbil alamin, daña ko soodi soble e pomme de terre e ko nanndi heen. Mo alaa jawdi, itta heen, sooda jawdi muɗum ponndi, ndugga heen. Ɗum kadi eɗen njiɗi hono makko heen, mbaɗa noon. Sa dañi waɗ, kono sa alaa kadi, anndu a alaa. Poftina hoore ma, mbasa tampinde hoore ma, mbasa tampinde joom suudu, mbasa tampinde ɓesngu ma. Aan nene, mbasa tampinde joom galle ma, force addu. Ngoppen force, force moƴƴaani. Kadi adda tan ko fitinaaji ɗi ngasata. Heewi hannde to juulde ɓenni, dewle keewɗe ngiwi heen, parce que a yaha ñamloyɗa to joom galle ma tinaani. Walla yimɓe nganndan ma, taw a yiɗaani hay gooto anndan ma. Ɗum noon, kala ko dañɗa, fonndu ndiyam ma e caŋlon ma. Ko ɗum tagata sa leliima ɗaanoɗa. Kono sa waɗaani ko wonaa ɗum tan, a tampinat hoore ma. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, yo Allah rokku en tawtore oɗo sahaa mo wuuri. Ko rewa Allah yo jaɓe, ko tata yo Allah yaafo en. Allah rokka en sutura, rokka en jam, konko jogii jam kadi mo rokki jam daña jam. Allah uddita kala ko woni ɗo henna, ko woni tana, yo Allah riiwtan en. Ko nande geeruuji ɗi, ko nande rafiiji bonɗi, e goɗɗum ɗi ngannduɗaa ene soomi e nder leydi men. Yo Allah rokku en sutura e suuraare. Banndiraaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama.